Onon mbino gila batu men ñanden, yo mi ustu haala. So gawlo wiyama yo ustu haala noon, d'accord, y a pas de problème. Mais il faut qu'on parle sur l'essentiel. Banndiraaɓe Matamnaaɓe, woni ɗo ko département Matam, les députés, les ministres, au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique social, directeurs généraux, PCA, conseil spécial, fof nan ɗo, et d'autres responsables ɓe ngala promotion. Min ngari ko haaldude mon ko waɗi essentiel. Faya koye élection présidentielle, deuxième mandat, Macky Sall président de la République. Faya koye parrainage. Parrainage woni holɗum? Mone mon fof yo wattu hakkille e kartal mum électeur. Wota e gooto funtu on. Addu kartal ma électeur, mi moftan ma, walla luɓam kartal ma électeur. Carte électeur ɗe, kanƴe ngoni sababu geɗe ɗiɗi. Neɗɗo waɗeede réélire comme Macky Sall deuxième mandat, mais kanƴe ngoni sababu neɗɗo dañde 1% du fichier électoral, woni 67 000 inscrits. Ɗum noon, wota hay gooto funtu on. So on njii min kaalda e mon gila jooni, ko toɓɓe tati. Toɓɓere adannde nde, mofte carte mon. Parrainage o, so wonaa responsable uji APR walla Benno Bokk Yaakaar, ɗum ɗo ko tournée APR, mais amin mbaɗi considéré la coalition Benno Bokk Yaakaar mo Macky Sall waɗi considéré au niveau national. Nous aussi au niveau local, amin mbaɗi considéré la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mais noon, chaque parti a le droit de se réunir ou waɗde construire des tournées à part. Mais au moment venu, mamin mbaɗ réunir avec Benno, inchallah, on parlera de même langage pour la réélection du président. Mofte carte mon électeur, wota hay gooto funtu on, wota hay gooto haalon ko weli. Toɓɓere ɗimmere nde, Matamnaaɓe mbaɗi batu Dakar, enen njiɗi yiide président. Pourquoi? Yimɓe ɓe enen njiɗi yo ɓeydane promotion des cadres, eɗen njaadi heen. Laamu Macky Sall, en ngalaa jogaaɗo wuro, hay so o laamanii ko leydi ndi fof ni, wuro wonngo ɗo, ngo tawi alaa courant, laabi peewne, emploi des jeunes waɗe, financement des femmes ɓeyde, population men agriculture reme haa heewa, yimɓe ɓe keɓa des tracteurs. On doléance noon tagi min mbaɗa tournée, min kaalda e population, min keɗooɓe, responsable uji kaala, militant ji ɗi ngannda, responsable uji ɗi ngoni koye waɗde ɗumen défendre. Mais so ɓenni, le 4 août, so Allah jaɓi, mawɗo leydi ndi, président Macky Sall, ene waɗa recevoir département Matam. Min njiɗi gartuɗo e parti he jooni, garɗo hanki, jogorɗo arde janngo, yo yimɓe njaajnu. Woni chance ko waɗde réélire président mo ngannduɗaa au premier tour, le soir du 24 février. Banndiraaɓe, baɗɗo filistré, responsable APR mo araani e ɗe tournée, moni fof yo anndu ne jogii ɗo place. Alaa kaɗaaɗo. Kala mo gooto men waawi haaldoyde, tefoyde, yewtidde e mum, yo ar, en kaɓaani hay gooto. O sahaa, eɗen njogii woƴi ɓuutaaɗo ko dolde. Woƴi ɓuuƴaaɗo ko dolde noon, mbaɗen feere haa Macky Sall waɗe réélire deuxième mandat, nde puɗɗirɗen combat ji men politique. Mais o sahaa hare alaa, hare ko wootere, hokkude Macky Sall mandat ɗimmo. So ɗum ɓenni noon, amin mbaɗa remercier les responsables d'abord de la commune de Ogo. Monsieur le maire, monsieur le maire Amadou Abou Diallo, en même temps au Conseil des collectivités territoriales. Merci beaucoup de cette belle mobilisation aujourd'hui. Min njaarnimaama. Mais mon ami et frère, monsieur le ministre Abou Lo de Sinthiou Garba. Merci beaucoup, Abou Lo, de cette belle mobilisation. Nous remercions encore notre grand frère, un avocat, Maître Malick Sall. Maître, merci beaucoup de cette belle mobilisation. Monsieur le ministre Khalidou Diallo, merci beaucoup de cette belle mobilisation. Et vous avez beaucoup contribué quand même pour le développement de ce terroir. Merci beaucoup, notre ami et frère Abou. Abou Diallo Balel, merci beaucoup. Allah jaaraama, on njaaraama. Amadou Abdoulaye Diop, professeur, waɗi mo recevoir, o waɗi décidé artude nanngande président Macky Sall. Ɓuri welde min noon, mbaɗon comprendre, te on mbaɗi comprendre. Parti o, alaa ɓurɗo heen keddiiɗo, so wonaa puuyɗo, piyoowo ko min tan woni ɗo, kono alaa ɓurɗo heen keddiiɗo. Macky Sall wi, garɗo ko ɓooyi, garɗo